En puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juuli e nulaaɗo men korsuɗo korsinaaɗo mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaaɓe ɓe ɓe sababu men woni gootal men e o aduna weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa fedde heblo sukaaɓe Afrique weltaare TV denndaangal pelle fulɓe denndaangal renndooji men jam Allah waale mon. So ndaneeri seekii ɓaleeri ɓooyaani buuɗal yurmeende feri feeñi feeñi e windere ene feeñji e ɓataake binndaaɗo ɓataake buuɗal yurmeende ko faati nguurndam galleeji ko faati Dewle men. Ko adii ɓataake men buuɗal yurmeende en nduwaniima denndaangal windere nde kala, en nduwaniima denndaangal liñolngol kala, en duwaniima denndaangal ummal Islam kala woni julɓe kala. E ɗee ɗoo jagge mawɗe ɗe ustarde no ɗoo sahaa ko ɓeeɗoo kadi taw ko wonnooɓe daarogal liñol ngol darinooɓe no Dewle mumen ponnoo darinooɓe diineeji meeɗen diine meeɗen e darinooɓe fina tawaaji men e aadaaji men ko wayno ceerno Bokar Alpha Ba to Hoore Foonde, ko wayno Demba Hammet Gise to ndenndoori e woɗɓe kala. Denndaangal maayɓe ɓe kala en mbiyo Allah yurmoɓe yaafooɓe haarnaɓe aljanna. En nduwaniima leñol ngol kala, en nduwaniima ɓesnguuji maɓɓe nde Allah yurmotooɓe yaafooɓe. Ko refti heen ko waɗde wasiyaaji meeɗen faade denndaangal leñol ngol nde yimɓe tinnitoo no feewi tinnoo e kulol Allah, nde yimɓe tinnitoo no feewi tinnoo e diine men, nde yimɓe tinnitoo no feewi ngannda aduna ko siɓɓitii e oɗoo sahaa jooni. Moni fof kadi yo jottoro foofaango poofɗaa moɗɗaa ngoo ko adii ko ngo yalta ene waawi duttudaa e joomi. Mo woni fof annda waɗa e hakkille mum yo anndu waktu koko yonti tinnuɗen e kulol Allah, tinnuɗen e dewal Allah, tinnuɗen kadi e koddigal. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa fedde heblo sukaaɓe Afrique weltaare TV e denndaangal pelle men denndaangal renndo fulɓe kala alarba buuɗal yurmeende men eɗen keewi naatde haa e ndeer galleeji kaalen nguurndam galleeji ɗi kaalen ko faati e Dewle ɗe. Nde wonnoon yidde men ko yo Dewle ɗe peew, yidde men ko yo nguurndam ɗam feew, yidde men ko wallondirɗe e leñol ngol. Nde wonnoon moni men pop gooto heen kala ko acteur, moni men fof wol darnde foti daraade, moni men fof kadi to heedi ɗo yo darno pulaar hee wiide ni yo wotto ŋappal heede Kore. Ɗum noon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, eɗen ne keɗɗen koto baŋnge haala, to baŋnge eeraango, to baŋnge wasiyaade, to baŋnge jeertinde ɗe tinnoɗen no feewi no feewi no feewi, tinnoɗen e galleeji hee, tinnoɗen e Dewle hee. No kewɗen wiide ni wannoon Dewle ɗe pop ko heen heɓetee. Yiɗugal ene heɓe e dewgal, ɓesngu ene heɓe e dewgal, enɗam ene heɓe e dewgal, ngalu ene heɓe e dewgal, arsige ene heɓe e dewgal. Kono kadi banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hay caɗeele e mette keewɗe ene keɓe e Dewle. En keɗiima e balɗe ñannden ɗe e ndeer kabaruuji men
oɗo gorko desɗo ene jogii rewɓe ɗiɗo, e kala sahaa rewɓe ɓee ko duko, e kala sahaa rewɓe ɓee ko hare. Rewɓe ɓee dubdi mbaddi ko juuti, omo wiyata e maɓɓe ndeeƴee. O wasiima, o waaji haw tampi oɗon ko yoɓe deeƴ. O fay nder salon makko, o lele kanape, o jooɗi seeɗa. Bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɓe ngari ɓe tawi omo yalti aduna. Sikki alaa, goonga ni balɗe makko gasi, kono kadi ene foti ƴeewede holko yoɓi fittaani makko. Yoɓi fittaani makko ko wiyetee crise cardiaque, woni arrêt du cœur. Nde wonno neɗɗo holno sikirta, holno ɓernde muusirta, tension neɗɗo ŋabbataa ɓurta. Soka tension neɗɗo to ŋabbii, musidɓe tedduɓe, ko ɗum dartinta ɓernde, wona arrêt du cœur neɗɗo waasa heen fittaani mum. Ɗum waɗi e kala sahaa njiya neɗɗo dugda e ɓiyum, walla neɗɗo dugda e jinnaaɗo mum, walla neɗɗo dugda e jom suudu mum, walla dugda e koddiiɗo mum, walla wooda ko wiyaa konngudi muusɗi, ɓernde nde fasa, o haaɓa. Banndiraaɓe musidɓe, to tension o monta, walla tension o jippo haa ɓurta, joomum waɗa chit, yana sahaa waasa heen fittaani mum, walla sahaa waɗa heen paralysé. Musidɓe tedduɓe, en njiyii oɗo wasi fittaani mum bone dewle walla bone dewgal. Ɗum noon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mbatten hakkillaaji no feewi e dewle hee. Dewgal jogii ko charɗiyeeji, dewgal jogii ko luwaaji, dewgal jogii ko laabi to rewetee, dewgal musidɓe tedduɓe jogii kono hono wurdata. Dewgal ene wuura, dewgal ene naywa, dewgal ne wilta, dewgal ne ɓesna. Musidɓe tedduɓe, ɗum noon toppiɗen dewle ɗe no feewi, calle ne naywa. Dewgal caggal gilli, ko gilli woni fof, rewi heen musidɓe tedduɓe ko korsa e hoolaare e hurma e fijirde e jaleeɗe. Mbatten hakkillaaji no feewi haa teeŋti en ene warɓe. Ngannden wol geɗe keewɗe, taw ko geɗe tokoose, ɗe neɗɗo sikkata ko bolle puyɗe to baŋnge muuɗum. Tawa e ɗum heewi nafoore no feewi, e ɗum heewi faayiide no feewi. Musidɓe tedduɓe, e nder dewle hee, e to baŋnge rewɓe to, geɗe keewɗe eɗen mbiya en mbaɗataa, e ɗum wonaa e aadaaji men, e ɗum wonaa e finatawa men. En tawaani mawɓe men hanki ne mbaɗa. Musidɓe tedduɓe, kala ko harmaani e dewgal, kala kay ko wiyetaake ne harmi diine islam, one harmiini e dewgal. Banndiraaɓe, neɗɗo fotaani wiide waɗtaa ɗum paske tawaani ɗum e leñol ngol, walla tawaani ɗum musidɓe tedduɓe jinndaa mum ne mbaɗa. Nde won noon ƴiwode fof e toɓe mum, sahaa fof kadi musidɓe tedduɓe e ngurdam mum. Yimɓe noon njaadata ko e jamaanu, yimɓe njaadata ko e aduna. Kala mo jaɓaani yahdude e jamaanu, jaɓaani yahdude e aduna, aduna yaha woppa ɗum. Ɗum noon tinɗen no feewi, mbatten hakkillaaji e ngurnde meje dewle ɗee, mbatten hakkillaaji e konndoo ngeɗen tokson. Ko mbiyeten ko bolle puuɗe en mbaɗata, eɗen parkisi, walla eɗen kersira, walla eɗen ndokkira heen kuŋngu, en mbaɗa heen kuŋngu. En mbaasa waɗde ɗum, tawa ngannde so ɗum waɗaama ko huunde waɗnde faayiida no feewi e nder dewle hee. E ɗum waɗa entretien dewle ɗee, e ɗum wuurna dewle ɗee, e ɗum haɗa dewle ɗee naywude, e ɗum weltina nganndanɗaa hoore maaɗa rewɓe ɓee, suddiiɓe ɓee. Dewgal puɗal haa mutal, e mutal haa puɗal, moni pop ene foti ƴeewde kene weltina goɗɗo noo. Aan gorko, kala sahaa ƴeew kada weltina jom suudu maaɗa. Aan debbo, kala sahaa
pulaar haa mutal e mutal haa pulaar ƴeew kadi weltina nganndanɗaa hoore maaɗa jom galle maaɗa tawa ko dow nganndanɗaa hoore maaɗa mbiiɗen dow diine tawa ko huunde dagiinde tawa wonaa huunde harmunde walla detayji mbiiɗen gele ɗe mbiyeten ko bolle puyɗe ɗum heewi e rewɓe hee e ɗum heewi fayida e dewle hee banndiraaɓe musidɓe tedduɓe joom suudu maaɗa fuuɗo kuccitaa e mum mbiya puddi mum yooɗi machallah hay sinno de ko an feri kaaliso a rokkimo kaalisi o fuuɗo so joomum fuuɗiima walla joomum moorima moorono way musde joomum ñalla ƴuraade ñalla tukkaade ñalla lelaade gila puɗal haa mutal sahaa waɗa pirti sahaa waɗa ko wiyetee arpoten sahaa ko wiyeɗo ko wiyetee nat e nganndanɗaa hoore maaɗa e lijji keewɗi pilli walla moori no mbay musde no mbay heewde musidɓe tedduɓe sahaa ko balɗe ɗiɗi sahaa ko balɗe tati joomum musidɓe tedduɓe no moorol way musde joomum sahaa fuuɗo gila subaka haa hiira no woni puddi banndiraaɓe musidɓe tedduɓe so tawii feewi yooɗi a anndi kay ko moorol jaadungol e jamaanu moorol jaadungol e diine banndiraaɓe musidɓe tedduɓe haydara alaa ko jeanema haydara alaa ko falima e huccirde jom suudu maaɗa mbiya ɗum machallah moorol maa yooɗi saɗa jogii teemedere saɗa jogii teemeɗɗe ɗiɗi saɗa jogii ujunere saɗa jogii ujunnaaji sappo hakke doole maa ko mbawɗa pop ittaa mbiya ɗum ɗo ko jeenare maa moorol maa ngol no wa yooɗdi ni machallah ɗum ɗo ko jeenare maaɗa ndaa sood pomate mooma e hoore maaɗa banndiraaɓe musidɓe tedduɓe ko mbelama wonanta mo ko huunde mawnude e makko ko geste tokoso mais ko huunde mawnude e makko no feewi kanko cuddiiɗo joom suudu maaɗa hay sinno ko aan rokki dépense ñalla gila subaka haa hiira e hurhurtude e jeeriiji arta hurhurta e barme ene ƴeewa kene welma ene ƴeewa ko nganndanɗaa hoore maaɗa weltindema ene ƴeewa defde ko safi ene ƴeewa defde ko feewi ene defa ƴeewde ko yooɗi sahaa ne yahani sunnoyo galleeji sahaa ne yahani hippire defte sahaa ne ƴeewa youtube hol fannu ndefu waɗata banndiraaɓe musidɓe tedduɓe a ari a tawi aɗa defana bottaari ma wanndi fayida walla hiraande ma wanndi fayida walla kastaari ma wanndi fayida a ñaami a weltiima hay sinno de ko aan yaltini dépense o banndiraaɓe musidɓe tedduɓe huccidde e joomum wiya ɗum machallah ndefu mo waɗi fayida plawa machallah aɗa waawi waɗde ɗum geɗe ɗiɗi to fuɗɗoode ɗo fuɗɗiima ñaamdude e joomum a nokki yeeso longere ma ɗi arwaniinde a nokki longere ma ɗiɗɓiiri mbiya joomum machallah aan kam holko mbaɗɗa hannde e barema o ɗum koyne cef koy vraiment defi machallah parcque ndefu ma waɗi seedi li seene weli ene safi so yehi haa ummiima sooɗiima caggal le reedu maa heewi ngettuɗo allah mbiɗa alhamdulillah rabbil alamina kuccata joom suudu maaɗa mbiya ɗum machallah a defi ndefu maa waɗi fayida yo allah waɗima barke yo allah weltinno mbeltinetoɗaa ɗum haydara musidɓe tedduɓe alaa ko ustantuma hattaama wonde baaba galle hattaama jog wonde leader galle kono musidɓe tedduɓe ko huunde wonde fayida ko huunde ɓeydoje nguurna meeje dewle ɗe ko huunde weltinooyo rewɓe ɓe joom suudu maaɗa hay sinno ko aan hettani ɗum yehi to tawiyere waɗi ñootol mum jaadungol e jamaanu ñootol mum peewngol ñaantiima oliye ko ngonaa gaaɗa sakka gise nde rumtima fof heddoaɗa luurta gise aani hoore maaɗa nde ɗe welti aani hoore maaɗa nde ñootol ngol no yooɗi aani hoore maaɗa nde ɗe nanngu e nanngi mu banndiraaɓe musidɓe tedduɓe so tawii a sakkat gise so joomum daariima tan ƴuroɗaa mbayaan wonaa kañum ni wonaa wirde kinaade ga wonaa dirmaade ga so yehii kadi aɗa luurta gise banndiraaɓe musidɓe tedduɓe so tawii a ronki huccidde e mum mbiya ɗum machallah ñootol maa yooɗi tini ma o hannde machallah yooɗi waɗi fayida banndiraaɓe musidɓe tedduɓe ko orgue e hanma waɗde kono noon hersinaaki hay hakkunde nder yimɓe ɗum hersinaaki alaa ko haali hakkunde maa e joom suudu maaɗa ɗum noon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen no feewi sabu aɗa anndi aan so tawii o ɓoorndima coñcongol feewaani a wiyatmo feewaani
so ɓoornima tunungol a wiyamo ni tunwi, so ɓoornima ceekingol a wiyamo yo ɓorto ɗum koko seeki, so ɓoornima cikiiɗingol a wiyamo yo ɓorto ene hiiɗi, so ɓoornima daɓɓi a wiyatnima ene raɓɓiɗi. Ɗum noon tinno so ɓoornima ko moƴƴi, so ɓoornima ko yooɗi wiyamo machallah feewi. So tawi a defanama Ɓataake so ɓurti lamdama dukat, so ɓurti lamdama dukat, so ŋakki lamdama dukat, eɗen gandi defoo fogorte. Kono tinno annene wadde ɓaade kala ko fewani hen ka kaaloo so feewi enne haala joomum annda gandanɗa hoore maade feewi. Kadi hayso fewani an musidɗo, tinno andu ko innama aadi ko pogata ɗo, andu wona ɗum wonno fandare makko, fandare makko ko yo wel, fandare makko ko yo moƴƴu. Wadde noon e ngan sanga so tawi gandanɗa hoore maade holko fuggira hen, huccite makko. Huccite makko taw ko an tan onon tan ɗiɗo wona hakkunde yimɓe. Neɗɗo furataki hakkunde yimɓe, neɗɗo jandilta joom suudu mum hakkunde yimɓe. Daccu ha telduno onon ɗiɗo, mbiya ɗum an noon Ɓataake mani de hannde bonnini tan kene heewi lamɗam seeɗa, walla bonni ɗum tan ko adewi ɓurtini nebam seeɗa, sa ustini nebam ɗam, walla sa ustini lamɗam ɗam. Andu de hannde yimɓe cellani, mo jiiɗa fof hannde wonde tension ko ɗeɗo lamɗe meje ɗiɗo kirmusiŋaji, mo jiiɗa fof hannde wonde cholestrol ɗeɗo nebbe meje, tinno usti nebam. Ayi sa wi noon tan ma wi an han jafude, so Allah jaaɓi janngo ma joomum eto ustude. Kala hankkadi nde joomum waɗa bare men e waɗe nabam e bare mum, walla waɗa lamɗam e bare mum, ma miijo konngol kalonɗa ɗum ngol. Kono so tawi e fo yimɓe hakkude yimɓe, fasiraɓe mum, ƴeekiraɓe mum, isiraɓe mum, miñe en an e mawne en, a woni furade ɗum, aɗa dukira ɗum, e waɗa barke, a watti bonni Ɓataake, a bonni ration, a bonni ɗum ɗo hakkude yimɓe fof, tawa gandanɗa hoore maɗa fodde lebbi joyyi, fodde hitande, fodde duuɓi tati, joomum ne defa ñande fof ne defa ko wiiɗa, a meeɗa wiide ne ɓurti lamdam, a meeɗa wiide ne ɓurti hay laawol gootol, a meeɗa hakkunde yimɓe wiide ɗum nde fof mum moƴƴi. So tawi ñalawma gooto fuggirama, a jandiri ɗum hakkunde yimɓe. Ɗum waɗi saaha ko jiyata rewɓe ne ŋormo, saaha jeyaɓe tummino, saaha jeyaɓe tikka. Ɗum noon tinde no feewi e kono ɗon détail ko mbiyeten ko détail, ko mbiyeten ko bolle puuɗe. Kono ganden musidɓe tedduɓe wona hunde bolle puuɗe. Ndentoɗen kadi gaañje rewɓe ɓe, taw ko gaañir ɗumen nder, gaañir ɗumen to banggue ɓerɗe. Woni ko wiyete tubako wiyata joomum wadde neɗɗo joomum, walla ko wiyete blessé wadde joomum blessé to banggue konngol. Saabu eɗen jogui ɗin konngudi, wiide debbo ko boɗejo, vraiment debbo ko boɗejo. An andi e yum suudu ma wona boɗejo so tawi a renaki. Janngo ma wattu wadde gueɗe yiɗi wujjude, wujjinde ɓandu mum, yidde gobde ɓandu mum, wadde heesal, naata e erreraji, tawa ko an gandanɗa hoore maɗa saabi ɗum. Hono ceerno men ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba to kay heyɗi, yo Allah juutnu gurdam makko, woƴƴina Ɓataake makko, mo yimɓe poti teskade haaluji muɗum mo heewi haalde. O wi kala bone keɓɗo rewɓe ɓe, walla bone garɗo e rewɓe ɓe, ko worɓe caabi ɗum. Kala bone keɓɗo rewɓe ɓe, walla musiɓe jandu e rewɓe ɓe, ta ƴeewi ma taw ko worɓe caabi ɗum. Gueɗe kewɗe, erreraji kewɗi, e musibaji kewɗi, e jaayaji kewɗi, rewɓe ɓe ne mbaɗa ganden enen worɓe ko enen caboto ɗum. Ɓataake hakkillaji no feewi, Ɓataake hakkillaji e konnguɗi makko. Ma en gandu ko tigi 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 ko haalata ko pop, ko hunde ko wona rabde cer. So tawi an joom suudu maɗa wona boɗejo, e kala saaha aɗa haala debbo ko boɗejo, debbo ko boɗejo, sa renaki musibɓe tedduɓe, firti ko debbo ma joom suudu ma o ko woni ko, a yiɗa ko woni ko, walla a weltaki ko woni ko. Kankone nde wonnoon yidde makko ko ya wele, yidde makko ko weltindema. Ɗum noon sa renaki janngo o gooba ɓandu makko. So tawi kala to jiiɗa debbo ne ɓorni comcon bolle puyɗe, ene ɓorni comci ceeri, woni comci ganduɗa kiiɗiɗi e mum, ko aɗa welto, ko aɗa rewa e mum, aɗa noddikino ɗum. So tawi a renaki janngo joom suudu ma kañum hetta comci ceeri e muɗum, kiiɗiɗi e mum, comci ganduɗa ko maɗa dabɓi. Ɗum noon bandiraɓe, Ɓataake hakkillaji no feewi e ɗiɗon détail ji.
wal geɗe tawa gandanɗa hoore maɗa ko Allah waɗi ɗum e joom suudu maɗa, wona ko gandanɗa hoore maɗa hunde taftetede, wona hunde wawde waylade. So tawi koko wayno jikku aɗa wawi wajade ɗum taw wona e gay beela, wona e aybinde, ko onon tan kalna ɗum, taftoɗa ɗum yowa no moƴƴi, taftoɗa ɗum yowa no jiɗɗa. Kono wala geɗe haysin noon ko Allah ɓaade kay ko Allah waɗi e joomum, koko jibdina e muɗum. So tawi o paani haalde ɗum e ɗen geɗe e debbo ha aduna firto, musibɓe tedduɓe, jom suudu o yejjitta ɗum ha aduna firto, jom suudu o yejjitta ɗum. Ɗum noon bandiraɓe, kadi ko hunde waɗade blessé, ko hunde gañode rewɓe ɓe. Tinɗe no feewi e ɗin konnguɗi taw ko tonnguɗi gañoji. Tinɗe no feewi to kaldigal fijirde e jaleede wona sara e dewgal. Moni fof e kala saha ko kewɗa haaju ko pop hoto galle ma andu. Kala saha ɓatto sukaɓe maɗa saɗa jogui pijja e mumen, jalda e mumen, dokka ɗumen ta mumen ha timma, haqqe mumen ha timma. Kala saha ɓatto joom suudu maɗa walla an debbo ɓatto joom galle maɗa ko kewɗa haaju ko pop kalda e mum, jewtida e mum, pijja e mum, jalda e mum. Mbasen wadde seedi kaskas hakkude dewle ɗe. Hannde couple ji kewɗi no goodi, dewle kewɗe ɗe worɓe e rewɓe ne ndesodiri. Gorko ne liggo, kala ne fini dawa joom suudu mum anda to dawata, anda ko liggoto. Saha rewɓeɓe namdata ko cuusa, saha gandanɗa hoore maɗa worɓeɓe jaɓata haalde. Ñande foof joom galle ma ne dawa, aɗa yiya no yalta galle ne dawa, a anda to liggoto, a anda ko dawata, a anda ko jogi, a anda ko ala. Musibɓe tedduɓe, kaldigal yo won hakkunde debbo e gorko. No mbimi ni wol certaine détail ji mbiyen ko bolle puyɗe. An ka dawaɗo ñande foof kewɗa jippade ko midi, hannde a dañi haaju noddu joom suudu maɗa. Hannde Allah newnani yimɓe téléphone ngaji ne woodi, whatsapp uji ne goodi, foof ne woodi. Kalana joomum mbiya min de hannde mi arata midi, mam hir arde walla mam ñawlu arde walla jippotoɗa ko 5 heures, a jeehi ha jamma haalan joomum, min de hannde mi arani. Emin jogii haaju walla emin jogii mission walla emin jogii gandanɗa hoore maɗa goɗɗum, mami hir arde walla mami ñawlu arde. Joomum jottoro ɗum. Kono waktu bottaari yona, yimɓe jooɗani tan ma jiyanima. Debbo nanɗon suusa namdade, sa ɓernde mum ne dari, anda ka jamɗo toon, anda ka nangaɗo, anda ka cokaɗo, anda ka kaɓaɗo, anda ka piyaɗo. Kono kadi suusa namdade, ha so rewɓe namdima heddoɓe pufta ɗum, pourquoi aɗa namdo kam? Sa yana kam wawa jooɗani hade garmi fuf. Musibɓe tedduɓe, wona hunde fonde wonde. Rewɓeɓe ne tinnuɗon, kala ko neɗɗo no waɗa disodira joom galle maɗa, kala saɗa yaaha disodira joom galle maɗa, ɗum haalan ɗum. Aɗa ɗamini yaade nokku joom galle ma ko dawowo, hoto wiɓade ko dawowo tan to jahami to. Hayso noon de ko galle yummakko en jahata salminoyde haalanmo. Min de komi jiɗɗo yaade salminoyde nena ma en, min de komi jiɗɗo yaade salminoyde nena men, min de komi jiɗɗo yaade galle kaari en. Wima yaah walla hoto yaah, kadi tinno to mbiɗa aɗa yaaha to ya toon. So tawi haaji firimama caggal mum, téléphone ngaji hannde no goodi mbiɗen, ƴettu téléphone ma nodda, mbiya min de mbaɗiɗi yaade galle kaari en, mbaɗiɗi yaade nokku maniyo walla mbaɗiɗi hayso ko jeere de jiɗɗa yaade wiɗo mbaɗa yaaha jeere. Ɓuuri hamnade pop ko geɗe ɗiɗi ɓuuri hamnade. Gorko arta galle o wasa taw ɗon joom suudu makko, ƴeti o andata joom suudu o yeehi. Walla neɗɗo wima min kay mi fotte maɗa e joom, aɗa miji hakkille maɗa joom suudu ma nana galle. Neɗɗo wima min kay mi fotte joom suudu maɗa nokkutel. Ayi, an hakkille ma ko galle o woni a dawi. So tawi tan a renaki mijotoɗa hankkadi an kay ndeke, so tawi a dawi tan joomum fotata ko ha dawa. Haysi de ko ñaate hen ñalawma o goto yalti, joomum mijoto ko kañum kay ndeke, fadir tan ko ha dawa, patta tan ko ha dawa. Aɗa waɗa e haajuji maɗa walla aɗa ƴita wuuro. Ɗum noon bandiraɓe, musibɓe tedduɓe, so tawi neɗɗo eɗen gandi hannde ala to mbawɗa yaade, a fottani emo ganduɗa walla ala ganduɗomo jiiɗomo, heddo ko jiiya ɗum, kono kañum yiyata. Eɗen gandi kadi hannde kala mo neɗɗo mo mbiɗa assalamu aleykum wiyanma ko ɗum min caggini. Kala hannde mo mbiɗa assalamu aleykum, min kam fotte joni joom suudu maɗa. So tawi ko debbo omo mbiɗa assalamu aleykum, min kam joni fotte joom galle maɗa tel nokku. Ayi,
bandiraaɓe musidɓe, so soyi tan mbiɗomo nomin ci fatte kaari jom suudu ma walla joom galle maɗa jooni jooni, ɓaade kay nde o yahata nde a tinnani o waynakima, a teta miijade miijoji bonɗi, a teta ɓernde miijade ɓernde fasat. Ɗum noon bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, tinɗen no feewi no feewi to baŋnge kaaldigal, communication wona sar e dewgal, tinɗen no feewi to baŋnge communication, kaaldigal yo won hakkunde yimɓe, disondiral yo won hakkunde yimɓe, fijirde e jeɗel yo won hakkunde yimɓe. Tinnoɗen no feewi no feewi no feewi no feewi to baŋnge kaaldigal, tinnoɗen no feewi sikki sakka, walla holko tumɗa e joom suudu maɗa, walla holko tumɗa e joom galle maɗa, hoto mofta ɗum nder ɓernde ma tikkere tikkere, ala ngaɗa place hakkunde debbo e gorko, tikkere ala place hakkunde debbo e gorko. Kala ko nanɗa walla ko payɗa, so tawi gandanɗa hoore maɗa a laaɓaki a laaɓaka, ɗaccu ha yimɓe ndeeƴe, ñoƴƴina joom suudu maɗa walla ñoƴƴina joom galle maɗa, jewti ɗon e to tiddugal, jewti ɗon gandanɗa hoomaɗa e dow gonga, ma on jiitodirta wona gulali, wona jeddi, wona ƴettoje, wona kuddi. Tinɗen no feewi no feewi no feewi no feewi bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, an suka debbo sala joom galle ma yeewe, gorko sala joom suudu ma yeewe, kala gorko mo woppani ɗaccude joom suudu mum no yeewe, soore na hiɗo jooɗi ɓernde mum dahe. Yeewede ɗon ko baŋnge kaaldigal baŋnge fof, so tawi ana fijata e joom suudu maɗa, a jaldata e mum, a watta ɗum apprécié so ñantima, a watta ɗum apprécié so saggini, so ñantima janngo woodi wirtima tan, woodi wiɗum ñantugal ma yooɗi, machallah, hankkadi ñande sago mum kala nde yahata jeere yo wirtu ɗon matene wiya ñantugal mum feewi, par ce que ɗum nanta ɗum galle. So tawi tan joom suudu maɗa kala to wirtine wiya no yooɗi, ana wiyata ɗum no yooɗi, a wiyata ɗum ne uuri, a wiyata ɗum ne ɗaati, sa renaki to wiyete ne ɗaati, walla to wiyete ɗo yooɗo to, musidɓe tedduɓe, so tawi a renaki watta wirta to nde kala saaha, ɗum nan ne wawi jibinde goɗɗum. So tawi a haaldata e joomum hayto koto baŋnge téléphone aji, sa renaki janngo jamma a woodmo joomum watti haaldude, haalde mum to baŋnge téléphone aji e ɗiɗo ɓar sappuji hannde, joomum haalde mum konnguɗi belɗi, joomum haalde mum konnguɗi newiɗi, joomum waɗa ɗum apprécié. Sa renaki joom jooni ɓernde joomum dahe, watta gandanɗa hoore maɗa addude ka anndano walla ka yiyatano. Ɗum noon bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, calluɗen rewɓe ɓe pittal, calluɗen ɓerɗe ɗen dahe, calluɗen ɓe jeewe, an debbo ne sala joom galle maɗa dahe. Aduna c'est très simple, no weeɓi anndude kala, sa yiɗi gona debbo, sa yiɗi gona gorko, anndu kala ko mbaɗeɗa beltoɗa, sa waɗi neɗɗo hono ma wona debbo wona gorko weltoto, kala ko mbaɗeɗa muusa, anndu sa waɗi ɗum heddo hono maɗa, anndu koko muusata ɗum. Ɗum noon bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, tinnondiren no feewi, tinnondiren no feewi, mbaɗa manta rewɓe ɓe noon no feewi no feewi, par ce que mbaɗa anndi to baŋnge dewle ɗe, wallahi to baŋnge dewle ɗe ko rewɓe ɓe ɓuri daraade, ko rewɓe ɓe ɓuri serginaade, haa dewle ɗe mbaawade réussir, haa dewle ɗe mbaawa feewde, haa dewle ɗe mbaawa marsude. Nde wonno worɓe heewɓe cikkata ma taw ko so a jogiima jogi jawdi maɗa, a jogiima dépense ma haa timmi, ko ɗum woni dewgal. Alaa gonga ne moƴƴi, moƴƴe galle wawande galle mum to baŋnge dépense ne moƴƴi, kono wona ɗum tan woni, wona ɗum tan woni gandanɗa hoore maɗa dewgal. Sabu debbo mo ngannduɗa galle ma o ittani galle ba makko ala dépense, ittani galle bani gorko ala dépense. Ala holko woni dewgal ko jiiɗa e dépense ko, wona maade galle jooɗɗo waɗa hen ɓalal ha towa woni dewgal, waɗa debbontere wona ɗum woni dewgal. Ala dewgal musidɓe tedduɓe ko neɗɗo resata ko ɓernde, halfata ko ɓernde, yaataw joom suudu maɗa ɓernde mum ne weeti ne welti. Hannde rewɓe heewɓe nana nder galleji mawɗi, gandanɗa hooma teere suuji, état suuji, ene mbaɗa kilim, ne mbaɗa ndiyam, ne mbaɗa courant, ne mbaɗa pop, kono ɓerde mumen ne pasi, ɓerde mumen ne muusi. Saaha jiya neɗɗo tawa gandanɗa hoore maɗa wawa sooda e per paɗe, tawa hakkillaji maɓɓe nanayi ɓeen, tawa ɓeen ne kalnaɓe ko huuɗi belɗi, ɓeen ne mbaɗa ɓe apprécié koɓe keɓata e wonɓe mbaɓɓe ko. Ɗum noon bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, tinnoɗen no feewi, tinnoɗen no feewi to baŋnge dewle to. Rewɓe ɓe mbimi ɓuri tinnaade to baŋnge dewle to. Puɗal haamutal rewɓe resaaɓe, a yiyat debbo kala saaha e kala saaha momma mo ngarɗa ma yi rewɓe nana cirgini to dewle ɗe, haa saahaɓe keɓa hen rafiiji. Ko jiyta hannde rewɓe heewɓe no mbiɗen ni ne poppo ko yiɗde weltinde worɓe ɓe haɓe keɓa hen rafiiji. Jiyta rewɓe gandanɗa hoore maɗa hannde waɗa mabɓe ni ne ƴetta ngal terɗe mumen ne mbaɗa hen gueɗe,
gila e produit chimiji ha e podde ha e nanaji ha e fofu wiyade e dum ne beede belamma ne beede dagam ko yidde weltinde worbe be rawbe hande ene mbada cuuro yuuji ene dindina gede kewde ha ur ko yidde weltinde worbe to bangi cuuro cuudi mumen war rawbe hande hay nyamaade dum jetta soode darbuuji joddi wirtude e suudu mum ha yoda weltinde gorko ƴewde gandanda hoore maada cumci balduudi gila robboji de chambre ha e cumci balduudi joddi cerdi fof ko yidde weltinde dewle de worbe be ko yidde yo dogal wada resir kono worbe hol jaagorko wadne ciuray ha ura ara nar suudu wayno yiyani ni sahani taw cimmoto hebe der suudu simmo taw suudu wadan ciura ha he musibe teddubi jaagorko ummo liggey taw suudu ne werta ha feewi ne wada darab danejo labdo joomu wonani looti wona dum ne yetto ko fay dow leso wala weddo cimci mum dow leso wayno yiyani weso werta goni so tawi a tawi darab keso pul darab joddo ene werta e leso a daccani don sa naati kam au moins hoto ton ko wadde apprécier machallah darab ma ko yodi koy suure ma ko yodi koy suudu ma ndu ko hande uuri koy musibe tedde ko war batta dum kala saha nya jom suudu ma de ene yewitini baldudo tini urdo joddo baldudo musibe tedde be mbayana yiyani ni leldoda e mum mbayana yiyani ni wal hande gorko jogido tidi balduldo no foti wal hande warbe jogibe pijima ko walde no foti be mbadra ko chayaji men be mbadra ko darraji wottiji men be mbadra ko pantalongaji men jinuji musibe teddube son teskibe ko bimi on ko ma on taw ko rewbe be buri darade hande buri sirginade to bangi resit to bangi yo dewle den dewla wol yo dewle pew dum non tindin no fewni fewi mballundiren njurmonden rewbe be ganden kadi debbo wara dépense galle tan wana dépense tan debbo ne sukli ko heewi debbo ne sukli ne heewi debbo ne yurmini debbo ne sukli ne heewi debbo ne sukli ne heewi ko yidi wada nede ko foti wada nede hor paden habe kala hor kaden dépense tan sa fof ndokken be hu mbande mi hunde ganda kadi so tawi a nyanti jom surmar ko hore ma nyantuda sa nyammini jom surmar ko hore ma nyamminda sa safri jom surmar ko hore ma cafruda sa ngandanda hore ma da wari ni jom surmar pomata ko hore ma mbananda pomata soni dum pomata ko hore ma chob chodanda parce que so dati ko an naftorto so nyantima yodi wete ko jom sur kari so wayno moji wete ko jom sur kari so fayi wete ko mijete ko an fayn dum donc kala no wayno moji musibe tedde ko an wete ko an je fayito buri hertinade pop ko gonna e debbo wayno buni ngandanda ma jango jam ciera dum wala jango jam lura al hakum wala jango jam faata galle bammu wala faata juudi gorko goddo jowmum fiddito yoda wayno jam potude mum fiyende kaake ne ko debbo joddo wonno tan de ko wonno ko juudi de mojjani ko juudi bonde wonno dum nan bandiraa musibe tedde matina kilaaji no feewi tinden galleji di tuppuden galleji di nan ko bidal yurmeende se feri feñi feñjay windere ɓataake buuɗal yurmeende musiddo mon seyri mon Ghalii Abuu Bah yo Allah rokku en ñandude jam.